أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإحسان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe musidɓe yebbo foti pilis on calminama on juurama e mbaadi kubde dindi e garti kadi wadde yewtere men yewtere korka e nder Fouta Pilis e kala saaha no gowɗen wadde. en calmini dendagal yeɓoɓe du wuyimon yo Allah jaabo, yo Allah weltin enen kala ko beltuɗon ko fof ko minen ɓuuri weltade. yo Allah yoɓ on moƴƴere, amin nana duwuji ɗi, amin gandi kadi oɗon duwo. yo Allah yoɓ on moƴƴere, yo Allah yaro en yaafo en, yo Allah hokku en baraji comiɗi ɗi e nder lewru korka. ko haalte ko woni hen ko baraji yo Allah feccu en, kala hen ko woni hen tatande yo Allah yaafo en, tatande kaalowo e tatande keɗotoɗo fof yo Allah yaafo. hande kadi gatti wadde yewtere men wattude ñalawma men hande 29 e nder Fouta Pilis. kadi garen kadi kaalen hen ko nelaɗo sallllahu alih wa sallam ko haalanno e ko sahabaɓe mum ko kaalanno e ko mbaɗanno. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. حبريق حديث جابر بن عبد الله يولد الله نمبي wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni no ganduɗa ko tawi ko ñalawma julde ombo lutdirtono laabi. so tawi omo fummoyi omo fummoya, so rewi ngol laawol, so tawi omo arto o refto laawol gongol. alhamdulillahi rabbil alamin. fuutankoɓe kam en gandi ɗum, ganda Dakar namaten gandi ɗum, kono fuutankoɓe kam alhamdulillahi rabbil alamin ko noon mbaɗata. فيا أيها العبد إذا ذهبت لصلاة العيد فخالف الطريق، اذهب إلى العيد من طريق وعود إلى بيتك ونحوه من طريق آخر تأسيا برسول الله صلى الله عليه وسلم. إهما أن مسد، إهما أن جاب الله، إهما أن مجد الله. tinno ñamba so tawi aɗa yaha fummoyde, sa rewi ngol lawol, so tawi ara arta reftu lawol gongol. sababu ni hoɗum beele ñamba nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam. nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam waɗano ɗon hande mbaɗa ɗum beele ñembamo. السنة أن يخرج إلى العيد ماشيا إن تيسر. so tawi aɗa yaha ko sunna, so tawi aɗa yaha fummoyde jaara koyɗe. hay so tawi aɗa jogui oto ma, so tawi ka wona gandu waɗɗani to yahete koɗi waɗɗani, jaara koyɗe ma. so tawi kadi ala hen gandu, so tawi newanimama. saabu hadise ganduɗa علي بن أبي طالب قالوا من السنة أن تخرج إلى العيد ماشيا إن تيسر. لحديث علي بن أبي طالب قال من السنة أن تخرج إلى العيد ماشيا وأن تأكل شيئا قبل أن تخرج. رواه الترمذي. so tawi newani mama, so tawi aɗa fummoya jaara koyde, so tawi ñawni mama kadi aɗa selli aɗa hattani aɗa jogui daba ma jaara koyde. ɗum ko sunna. sabu hadise ganduɗa Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu o wi ina sunna kum haarawi
ina jaay sunnaaji ɗi so tawi ara fummoya ñalawma juulde jara koyde kadi ñaama hunde ko adinde ara yaha fummoyde eyi ara so tawi ko ganduɗa ko ñalawma juulde korka hande mabɓe ngo ko ina memi seeɗa jaa ko gaccaki so tawi ñalawma juulde korka da ko ya ñaam seede ko adinde ara fummoyde so tawi ko taski ya nangito ha fewde ummo ya garta anda fadde lajjaji ɗi alhamdulillah rabbil alamin hande kam to fuuti men to hayɓe janngani ɓe ina jiiɗu min mbaɗe eyi amin kewno yiide ɗum minenne kadi amin jiiɗon jiyannoɗum seere mbeni mbaɗɗum yo Allah yokko moƴƴere waddi tinnuɗa mbaɗa ko woni ko sunna jara ko sa hattini ñama hunde ko adine jahata إذا كان عيد الفطر فأكثر من التكبير ليلة العيد وارفع صوتك به لقوله تعالى ولتكبروا الله على ما هداكم أنا دو غندا ستوي وني نيالوما جولد كوركا هبين تكبيرالي e jammo juldo bamta sawtuma nabi Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila bi Allahu akbar bamta ay sawtuma wa kabbir idha dhahabta lis salati al-eid hatta tantahi as-salat aw al-khutbah kadi ko non kadi so tawi afumo yayi fumoyde bamta sawtuma e wadde habbirde nde wonde wiide Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ara waɗa ɗon ha para juulde ha ummo ɗon e ganduɗa paron juulde walla ha khutba o pare waɗede kadi kulli tamrat witran qabla an takhruja ila salati eid al-fitr ko adine ara ya fummoyde ñaama tamaro ƴakka tamaroje e ganduɗa kadi taw ko tellude ñu jaay sunna taw tellude ko man tati walla joyi walla jeeɗiɗi ɗi ganduɗa taw ko seeɗe ganduɗa ñaama e jaa li hadisi Anas ibn Malik قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا غندا نبي صلى الله عليه وسلم Anas ibn Malik wi nana صلى الله عليه وسلم yaatano juuloyde e ganduɗa ñalamo juulde korka sona o ñaama tamoroje o ñaama tamoroje ɗe kadi taw ina teeli tati walla joyi walla jiiɗi ko teeli sono ñaama hen ta faami witra no woni fardan ثلاثا أو خمسا أو سبعا يوم العيد تجمل للخروج للعيد بأحسن لباسك kadi so tawi ar ya ñalam juulde ñaatoɗa ha jooɗa ɓorna comci ɓurɗi yodde e comci maɗa so tawi aɗa jogii aɗa wawi weccude wat so tawi a ala aɗa jogii comci ma laaɓɗi ƴeew hen ɓurɗi laaɓde e ɓurɗi moƴƴude ɓornoɗa ceerno pour fummoyde mbaɗa ɗum sabu ganduɗa حديث سالم عن أبيه قال وجاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه حلة من استبرق بالسوق فأخذها فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ابتع هذه فتجمل بها للعيد والوفد فتجمل بها للعيد والوفد nganda ñanta demale bornade comci kesiri walla weccuri bornade walla ƴew comci ɓurɗi moƴƴude comci han ɓurɗi laabde ɓurɗi hestude bornade gonda ko hunde moƴƴere sabu nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam yiɗi Umar ibn al-Khattab ganduɗa o yeehi ganda jeere o yi toon ganda ko wutti walla silha
wutte o adden nela sallallahu alaihi wasallam yoni sallallahu alaihi wasallam so do wutte pour borno nyalawmo julde mama min denta nyalawmo julde yoni sallallahu alaihi wasallam so wutte pour nyalawmo julde e wadde dum wanda neddo o bornda nyantuda nyalawmo julde walla ara jogi becca bornda ko hunde modere nyamba nela sallallahu alaihi wasallam nyamba sahababe so tawi kadi ala ewe cinci ma ɓurɗi labde waɗa wi ala fumuyede ala mo juulede ala fumuyede ala wona pour nde comci moƴƴi walla kesi tan poti fumoyde ala ɗum ko sunna yaade ni fumuya ko sunna te ka poɗɗo fumoyde jogadema comci e wasdema jogade o tinno ya fumoya ñaagoɗa Allah mbele julde aronde ma dañ ko ara weccana hoore ma ha beccina wala kono kadi jogiido be yo ballo be ngalabe borno sin jogi totte mira men wala mawra men wala miskine goddi men wala seydima wala bande bo ala on wokka dum lu haysa o kan dubdum be ndendon weltaande bele juuɗo fo ndenda weltade mawni na nyalawmo ina fu beltani hen poten hen nyalawmo ganne nyalawmo men ina fof ina juuɗo fof ina dendi wadde hay goto hanani wonde e weltare taw musiddo ma woni musiddo ma ko Allah wi ko den ina mal mu'minun ikhwa ko ngal musiddagal kalate bandi juul arwane weltare kami woni so fatani wonde sa weltima eto musiddo ma o kanyum no weltani ila bonante hay yahudirde yarudirde yafundirde kadi yimbe be jarrodiren jafodiren en ganda matima en kawri matima en jottido e tawra jeewo so nyalam juldari wonnobe ciaggal leydi wonnobe leedele godde wonnobe ladde wonnobe bangi fof yaanobe fu garta kawalti wor ko beto ko gordi yebando yimbe juula jiwira jarrondira jaafondire hor nangi ticket hor tikkan bande jarrondira jaafondire en ganda matima en jiitundir julde arde matima taw min adu wal matima en jii kawren on sen kawri don jarrondire jaafondire ñaagodire moƴƴere bel Allah yarromen yaafomen ndemanda Allah subhanahu wa ta'ala wa yaafoto jiyaado makko tan ko jiyaado wadi hakkunde mum makko ko woni ko hakkunde ma an neddo o bande o Allah naata don Allah naata hakkunde jiyaado pour yaafaade jiyaado makko o do toni o wa yaafo ala ko jiyaado on ka yaafoto jaafodiren yaafaade widim yeremi yaafima ko beydare ma binnanda baraji jaafida bakkutuji ma tikka iman ma tan nedda ni tikko ko jom iman ma ko neddo Allah haqiqa tikkata neddo Allah haqiqa o tikkata o tikkanta juudo hon makko so tawi tikkana wala ana wala acc yo won neddo mo wona juulo kono juulo haqiqa juulo bande hono ma haanaji tikkana wadde jarrondire jaafondire ko tikkadama ko wala ko ma basna yafaade ko ala mana fanma so na jango e tarjima biida ngara pota ganda naade aljanna bi an ala beero di yo dutti o pat haabe belda haani taw on belji dire adu wadde jarrondire jaafondire ko adine jaaden nyalawmo jango ene ko der jombe sa wada on ayaraki awi nabi mi yaafaki wadi fo ajabani koy ma wontat jango ma ari jewtude biide ala an fatta wa an ha beedo para yaafondir be ngara jawtan gaccuma don battim dara jawtan hay so do tan noy musti ngara tan jetta tan danga tawar adi me danga jetta gonno ciagal ma ar modde naata yow noy musti safno jango yo ma qiyam wen bi ngari naati alja ambi afat wadde jarondire jaafondire non jullo haarani tikkande jullo no hay goto nango ngaccen hareji di jarayi woni ganda mi nangata ko kari
comme no jignaɓe kammo tan ɓiɗɗo arnata hen har kañumne tawde bawam haɓiɗo kaari kañum min kay monta haalde ɗum ara andunoma de ko bamma toño kara anni jokkoɗa hen sa tawi bamma woni haɗa jiknaɗoma sa tawi woni haɗa ara woni kañum woni juumre ittu ɗum hen so tawi jaɓani iwde hen hoɗe tawtu ɗum hen heewi haareji hande nan ɗo jaa e tikkodiri ganduɗa ɓe kaldata taw koye jiknama no guila e taniɗa ɓiɗo ara jokko hen ɓiyum ara jokko hen bandiraɓe gaccen ɗum jarrodiren jaafodiren ñalawma janggo woni mala toon tan ko garɗamo ɓerde mum hiisi ɗeɗo tikkeɗen e haareji ɗi so giwani ɓerde neɗɗo wawa hesdi wonta ko naafiki wonta ko haasida te eɗen gandi haaside kañum haasidagal ñamata baraji neɗɗo neɗɗo sallallahu alaihi wasallam alhasani yakul hasanat wadde neɗɗo o tinno hoɗo tikkan neɗɗo hoto anƴum yarro ɗum yaago ɗum ko so toñima hoɗo yante e tikkede mawɓe nden walla bamma en walla taani en yarro jaafoɗa jarrodiren jaafodiren ko jam'iji hakkude men koddigal joni koddigal hakkude men hande kala ko kewi hoɗo woɓɓe ngare ko bande atto yettade maɗa ndenen koddigal ngal ndenen bandiragal ngal ndenen musidɗa ngal bangi islam tinnodiren jarrodiren jaafodiren nammodiren mballodiren onon jaro onon jaaho onon gacca hakke yo Allah yaaho e jahi rasul sallallahu alaihi wasallam ide woni non hanti wayno gasi haalaɓe en mbi in uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahbihi al-muntajibin wa sallam tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin